Mustafa. Ay yo gorko mo jidon. On ala ko be fulle hewbe wobbe reissir rewe ko cunga makko. Ko clavice mawdo woni do, ko grand guitariste. O ko musique tan o hakke ko jaajojo Abou Touba de kete jom karwas kete yeede yeede gorko jom gulaade ko Mustafa Goura Thiella.